yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Abidjan lamorde Côte d'Ivoire waktuji ɗiɗi fawi en to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale moon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko altine balɗe nogas e jeetati e lewru jeeɗiɗi ɓuuru hitanɗuji naƴƴiɗi e nogas e joyi ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka to Côte d'Ivoire. Alain Christophe Traoré ɓiɗɗo Burkina Faso lollirɗo e inde Alino Faso duuɓi capanɗe nayyi e ko fawi maayi e nder duuɗal gendarmerie Abidjan alkamisa faltiɗo ko hanki procureur nantini o kabaru e nder cimtol o ko nanganoɗo waɗi lebbi jeegom toon to Abidjan lamorde Côte d'Ivoire Fouré Namine Goski makko yitama to suuduɗo o sokanoɗo. To Mali waɗi lebbi ɗiɗi ko kuliyankoɓe zenim waɗi uddere jafraɓe diwal hakkudere leydi Mali ala ko natata ala ko yaltata hoɗuɓe nder ngal diwal ngala nguure ngala cafaje ndema e gaynaka ko ɓuronno gollede toon dartima tampere waɗi mayen keɗo goto e hoɗuɓe e nder ngal diwal. Amérique dartini hokkirgol visa ji muɗum to leydi Niger ko pelital ngal jagorgal halfinagal jokkodiral Amérique e leyɗele janane ƴetti ngal kuulal ƴetta ko e sahade laamu Donald Trump ɓeydi tinde alhaali politique ɗannagol e nder Amérique. Tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama on jettama on bismama e ley kabaruji ɗi to Côte d'Ivoire puɗortoɗen Alain Christophe Traoré andiraɗo inde Alino Faso maayi e nder nokkure ɗo sokano cimtol ngol procureur o yaltini hanki holli wonde Fouré Namine Goski makko yitama to suudu ɗo sokanoɗo ɗum ko to duɗal gendarmerie Abidjan